الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وآله وصحبه الكرام. إخواني وأحبابي في الإسلام، إن شاء الله هداني الله وإياكم لدينه. إن شاء الله إن بابي Allah nawlan en wawde fottidde kadi jokkitaade windande men himmunde e darsuji men ko faati tawhid nabaza yubbande hay sinna ko seeda insha Allah. Nas'alullahu azza wa jal an yubarik lana fi hadhihi al majlis. Woni ndeɗo deftere meɗen tadhiril janani wal arkani min darani shirki wal kufran de Muhammadu walla mbiyen Ahmadu bun Hajar Ali Butami e sharhu odo Muhammad Sa'id Ruslan. En jihino nyandene ha en juttima e kongol gando o fa jazahumullahu khaira. Woni to wiyata o haula'i min al mu'taqadi anna inkarahum lil khaliqi la yatajawazu al lisan, bimaana haula'i be yiddude al munkiri ko wiyata al khaliq, yiddude godal Allah, yiddude ko Allah tagi tagore de, wiyoɓe ko mere nde tagi. Ɓeɗo ɓe jiddi en gaddino dallaji kewɗi, en mbaɗino jawabuji wonde as'ila, en gaddino jawabuyaji muɗum ha joni eɗen jokki e ko hokoɓe muuyi e meɗen, hokoɓe muuyi e chaabu o, hokoɓe muuyi e umma o, hol darde ɓeɗo hoko imminiɓe. O ha ulay ɓe minal mu'taqadi ene jiya ko fiɓa ko anda ko fama anna inkarahum ne yeddugol maɓɓe lil khaliqi taguɗo on la yatajawazul lisan ko ɓe yeddi Allah ko waɗɗata kilim fulata ɓe arti e raison. Ɓe heɓani mono wadda e maɓɓe muhawara, ɓe heɓani mono wadda e maɓɓe hiwar, mono yewtude e maɓɓe. Sona ɗum adillatul aqliya hatujinaka e ɓeeɗo, e dillatul naqliya hatuji ɓeeɗo ko dillatul aqliya banggue to haqqille raison maɓɓe o tan. En kalino ɗo yoga en namde ɗe gandanɗa wiɗen la budda an yujada laha akoyete al jawab. Ɗo woni ɗo o haula ɓe yeddoɓe ɗum minal mu'taqadi ene jiya ko fiɓa ko anda anna inkarahum yeddugol maɓɓe lil khaliqi taguɗo on la yatajawazu lisane, ɓendata ɗemgal de. Pourquoi walakinnahu ayi hada al inkar, ngolɗo yeddugol maɓɓe lil khaliq wonande taguɗo al azim mawɗo wiide Allah wodani. Inaɗum ko sandolinde tan, inaɗ ko sando lingol yorugol hoore li ahli al adyan wonande jomiraɓe dinaji men ɓe yiɗi wenjunirde. Ɓe majjina julɓe ɓen, ɓe majjina ɓeeto hanino kamɓe fo ɓe woni no dina ahlul adyan nde wonno dinaji kewɗi. Ɗum ɗo sen yettima ɗum la budda ene namni koyte are seeɗa ahlul adyan. Kala ko ne wiye ɗum ɗo ene rewre Allah no wawi sifra hay buddhist chrétien o ko catholique yahudiyankoɓe jifuji e ko nande maɓɓe, kala ko wiyete dina wiyete ko adiyan. Pourquoi ɗi wiyama adiyan nde wonno kullu ha yantasibu ila adin ko wiyete adiya ko wiyete adiyanu samai, ɗi footi asinide ko dinaji asman wona ɓe wiyete ko annabi ɓe addaniɓe. Kono noon ɓayti qurana wi bonni nelaɗo wi baddalu wa hayyaru, daki dina hande ala dow leyde sona dina l'islam. Kono ahlul adiyan ɓe mbirama ni munazala jipporade ha famodiren e maɓɓe enen fof ko yimɓe ahlul adiyan. Kono noon qurana wino inna dina indallahi l'islam o man yabtagi gayra l'islami dinan fala yuqbala min, dina ka Allah jogani yimɓe ɓe mo totti en e rewru mako dina l'islam. Kono mo jogui koɗa ɗum o jaɓantaki. Kono noon ne wiye dina lakum dinukum waliya dina, oɗo jogui dina mamo jogui dinam, ɗum ko munazala wiyete. Ala ko ɓe jiɗɗi sona tan bimana walakinnahu ay hada al inkaru, ngolɗo yeddugol maɓɓe lil khaliqi Allah taguɗon al azimi mawɗo inadun ko sando linde li ahli al adiyani wonande e yimɓe jomiraɓe dinaji ɓen tampinde ɓe sunjude ɓe. Liyatasanna lahum ha newanoɓe ibadu, woɗɗinde al shu'ubu woni dente yimɓe ɓe, woni peuple jama'a woni dente yimɓe ɗe ɓe goɗɗintine ɗum. Wa salbuɓe yiɗi ko foɗugol ɓe itta al iman, wa salbu liman e foɗugol imanagal yaltina ɗum minhum e ɓerɗe maɓɓe ɗe, wal amwali ɓe jabta jawle maɓɓe ɗe. O bi bassi ko sababu sakidugol
hagal kubri ngal do kefragal asarihi labu ngal wi go goddo tagani ala tagudo wande Allah wadani nde wonno o yiaka do nde wonno o fottaka do wande o wadani dum ko al kufru sarih bi basti ko esaktu gol hadal kufri sarih saktu gol ngal do kefragal latungal wal ibahiyati al fadhihi al fadhihati wal ibahiyya al fadhiha e borade e neddago kirsinowo ibahiyya yimbe dagnobe hunde fof ala ko harmi ibahiyya be jiyani ko harmi be jiyani sharia ne jogi ko wete yemirde hadde wete ibahiyya al fadhiha li hirsinowo wallahi ne hirsini de bani adama wencha ha o wadi horoba kom non dabani ala ko dag ala hunde fu na daganima hunde fu na daganima no goddo wiire noni o yi kanko o wonno ko wahabi yanki oyo wonno ko wahabi yanki walla oyo wonno ko sunni yanki o wi ala wona sunni yanki ko wiete be wahabi yanki oyo wonno ko wahabi yanki duubi kewdi debbo wi non me yewtino seeda yewtere oyo kanko wonno ko wahabi yan duubi kewdi dum o tawi bamma ko woni ha bo set o yelte wahabi o nati tijaniya wali azbilla kanko de hali ene refto ko hali oyo paski ndo yeto tijaniya ton har ton ala ko harmi ala paski adi mom namna dama pourquoi yelti ko yide wahabi ya yelti afa tijaniya oyo paski ben heewi haram haram ben hunde fuko haram kono nda mi tijani ga haram ala wodo mo kondane wi aha tijani ko be haram ala dum de mato ko tijani ko modon be men kambe am be wonano ne na wayre sure bin jiwo mulu o ya ne na wayre sure nene mu mamma ko ala hal mi don gede de nifini de mi dada halde dum don na nyame o ya ala bi wodo hono wiata wonde no tijani ko haram ala dum ko tijani ma ono ono dun non wadi o wadi hore mako kondane de sa wiide wonde mimini artiga hande pasi ga haram alaga han bani adama wenci hawi wonde ala foko hunde funa dagani dum hunde funa way wadde est ce que mo souci resul jinaana mako ne resta ne mum resta biu donc la budda pamen neddo woncha e wonde bani adama e nedda ko de yeyi hawi ibahiyya kullu shay'in halal ma fihi haram bani wadi ya allah dande ya rabbal alamin dun non yewe wa salbul iman e fodugol imanagal minhum e mabbe japtugol imanagal e mabbe wal amwal e jawle o basti hadal kufri sakru on gaddo kefragal asarihi labugal wal ibahiyati goddo dagnugol hunde fof al fadih de kirsinigol wa shu'a wa shuyu'iyya e ko wete shuyu'iyya wal almaniyya fil amwal ka jawle shuyu'iyya be do yimbe kadi en kali ha en tambi bina shuyu'iyya ko rabbida hala ko yimbe lundibe be do be jabani hay hunde beedo so wonde juldo e jabantado be wonde kretien be jabantado wonde budis be jabantado kala neddo jogi de dine kambe ko daabe woni wali yaa billahi be ngari kale de meere ga bibbe julbe habotobe yennobe dine l'islam yo wonde ari ko tampinde yimbe ko colonisation ko dine arabebe enen ko tawrude mawde men wonde pulangu kambe ko dum be burdi neddo wona dum tan raison makko tan waay andude ko mudiya makko e boniya makko ha sha wa kallah al aqlu muttahamun fi tahsin wa tadbih haqqilla jabantaake e wiide ndo moƴƴani tan ko alda dalil wiide ndo na moƴƴi haqqilla jabanaaka dum illa bi dalil qul hatu burhanakum wa shuyu'iyya fi hadhihi al amwali de do jawlele wal a'radi fi tali ay wa shuyu'iyyati wad gol yimbe ben bonbe fil amwali ka jawle wal a'radi ka fi tali o mi may waddi ho ene jiya ko na labbina poy budu lana gunu gol mu'taqadihim fimde mabbe wande ala tagul wara'ihim en deedo yiyande mabbe an yu kala de wiyete be namne be wi ono inna at-tabi'ata nawdo natural on odo aduna tan ka do gonka deedo mere qad sukhirat lil insan deedo taga neddo de delta neddo bani adam ko kanum delti neddo on fa asbaha neddo on wonti kanum sijjidan ko hoowo kanko ne persidan wore gardido ala ma fil arde ko ne leedi fo mere nden taga neddo kadi neddo laamo kala huune nyande en kali miide bani adam laami ma kala ko Allah taguno wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'a wa sakhkhara lakum ma fil ardi Allah taga deltani kala yimbe weeyo en fooli en yehi dow planete to lewru to koode yaham to maaje be hodi tan ka weeyo be yehi ledde be ngabbi leydi be tufi o yo hoto bani adam yaha nyiibi be ngabbi barole be nehi wona bolle be fijiri mboddi on andi ko de mboddi kono so dum ari do jondjol ko fune te ba sama wona gotel majje bingel mudu so fiyeni do ko fune sama wona hay dum do bani adam e nangi wodi ko posuji be wodi ko suudi be fijire mudu en yan do non o yima neddo o do tabi'a o taga bani adam
oda tabe sakharati wa sakharat wa deltani lil insani fa asbaha watni sayyidan kanko woni ko ho wa garde ala ma fil ardi kone leedi fuk yabni o mahi go towi wa yahdimu ma hela wa yatasarrafu mu firliso bi ajza'iha e bangeji leeni kayfa sha kala no yidiri ta ko merene tagino kanko o hiya merende non latu qawimu de wa wa darade de fewna de mujina saytaratu ko neddo woni waddi de la to ka yum ne sipirta ne wada essayer saytaratu ko neddo woni waddu ko wala tatamarradu alayhi ne hada ta neddo kadi wadde ko yidi ko merene wala tatamarradu alayhi ne hada ta neddo on de sandulina de neddo wata bollu wata ngabu wata jaw ha injidu no hawnara de cer wala tatamarradu alayhi wala tamliku li nafsiha mere jeenani horumu naf'an nafore mere meedi nafu horumu cer mere ñem defata dewtata nabata riwata mere wala tamliku li nafsiha de joganaki hore mayre naf'an wala darran fa kayfa takunu hunde la tarto khaliqa kan kande tagi cer ko nafara lorlo fa aduna sani'in ko buri famdude e ko fewni dum min al bashar alladhi yasna'u li ibratil haqira yani neddo burdo jaasu do wati wonude masalan neddo burdo famdude wonna na fa aduna burdo famdude sani'in gollo wadowo fabrike min al bashar te ko e neddo e jeya ko e bani adam alladhi yasna'u ko on fewno al ibrata al haqira woni masalan burgal famdude walla wien mere de hatnani ثاني غلد من البشر غلاند ييمبه بن الذي يسنا امر غلال ابره مثل الحقيره جاسغل فضلا عن الاشياء العظيمه ان حالان هوند وندي كونادو ادان غاندي دندانغال بنودوبه ميدم بن جانغوبه توحيد بن فامدي مابه مو وانا كو ايتي جانغار كو دي علم الكلام توحيد ابو حنيفه كو وادرنا واجب كونفينكر دو وينا او فوتي لانا كان اكا هيوي كانك ادي هوره ماكو ka wonde bagage ka gari ka jippini ka sarjir goddum kare karuti be ngalde be yidina gasa e wadde onane ko wi onane kadi godo weyo e odo asmane ndido leydi ono wi do goddo tagando ahlul kalam wi ta yoy wobbe mudum kono wadde fere jangin dum seeda ahlul kalam e mantiq en heboro jodaade dudde hono non ko wite majalis hedda ko wite bayani ma hebi dum faydaaji gal kew ta wana bindi dum tun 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 fiinam yah fiinam yah tan ala la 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 yah a jangado fa tamba ala ko wada wadde yimbe bayane jodda e karamo ko be wala yetta o joji mabbe di herda wala kasaji mabbe herda nana bayane hocca do hunde sedde kadi janga du wari e satti saaji wona fa aduna sani'a ko buri famdudo golludo min al bashari bandi yanke alladhina an yasna'u mun gonda mun fewna al ibrata masalan egi egi al haqirata egi jasudo omo golla dum fadalan anil ashiya'i fa in halani hala ga'i gedel azimati mawdede gede mawdede la budda an yattasiba bil hayati gollo dum mis egi wala ko buri mawde egi la budda an yattasiba bil hayati ndew si horto ngurda wona ndeki mere wuran gamla kulli shay'in ko di fu jumu wura wona summa bil aqli jogo haqqille tago meslan wala ko buri mawnude meslan wala ko buri dum famdude la budda wuro jogo ko yete bil aqli wal ilmi o jogo gandal wal qudrati o jogo hatande wal iradati o wona miido jogo to decision yido hatta yatasanna lahu ha newano sun'a gullugul ma yuriduhu ko muyi wala nen newanto mo gullude ko yidi ko falaw ha wala jahilun indoki yeru jon tan dar endo falaw ha wala so etike jahilun neddo majjudo bo ala hay batta jangani français jangani anglais jangani chinois jangani arab jangana hunde jahilun ma atisafi wundede sifrade mako bil hayati mo wuri go wal aqli mo jogi hakile didi wal iradatu mo jogi yidde fandare tati ne wanta ko mo an yesna ande gollata she'en hunde so etino o hattanta la mastaba'a wa hattande so na o jogo gandal ngel hunde likawnihi ghayra alimi sabo andande ndo hunde wana wana do woni qur'ani wi'ata hunde fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun so tawi namnal arido wala goddo arido wana neddo ko namnete mas'ala so arido wana yimbe ko namnete namnete ko ben ton yimbe neddo tan jogo gur jogi do gurnan jogi do haqqille jogi do irada an yasna'a da gollata she'en hunde so etima lamastaba aw hatanta likawnihi
sabu la tan ghayri alim wa na gando ndel don hunde fa kayfa bi tabi'ati hon wayta ne do o do nasir de do tagore allati laysa la halana do min tilka sifati yidna sifati halen do wurde wurani nande nana tax yire yata haqqilla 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 min tilka sifati shay do ha dar de wala isko fami on famani do dar den ko ko ma famon do fami do خلاص رفت رجل نجيب السلطان فاني ما لا كوني لها الفوما جود هاوهن أريد أن أقول لها أنجل هوني إلا نعمل إلا هاوهن رفت رجل نجيب السلطان فاني